Hey, mami ko pare. Assalamu alaikum ami internet uji yeboɓe télé meddon calminama on jorama on ñaganama Allah moƴƴere c'est toujours Siste Mira woni ɗo en arti kadi weltidde mon kewɗen waɗirni e kala saaha donc avant eɗen puɗɗo tan mbiɗa wimon tan yon partage e mon et surtout kadi abon ɗon e plateforme uji télé bedde foof e kadi page Facebook Siste Mira 222 e hande gonɗen koye 5e numéro meɗen 5e numéro men noon gadduɗen ko artiste goto mawɗo donc avant eɗen puɗɗo tan jahat ƴeewen vidéo makko garten. Beats. Alami salani lawol faiz mo ganduɗo na hanke hande heɗo darol goɗiɗi tati nayyi a limata belde jimol alami changera rôle succès arine way dari yesami yomi jol jimɗi tati gure mayi wona kerol mi nani haalaluji wakkimi ɓe gofi peeje bonde birtimi mi yettugene eko hokkimi mi hoyɗi bone jaam cakkimi mi liggin feyi panmi royalties ganduɗo mi gongue jikkam loyalties guila fuɗɗo rap ɓorni mi numéro 10 famille mo famani jeyguja ko showbiz helene ndonoma jiiɗaji ngala so alno ɓeydo maro hebbinala mi meeɗi wadde moƴere Allah yeɓimi guille ndena joni kañum jojimi Adviser famille low kile départ John be putini kita bendar so ala no udere dambe nair far wadden jen far mi wadani course nyani fo compé hol gondo sede namdo era donc enen jebdi vidéo machallah waɗi dopni weeli alhamdulillah machallah on jiiga hande 5e numéro men yo Rego Min Kedo batten analyse hande ko clip di chanson Adviser Var donc en jahatan après puɗɗoɗen analyse o alami salani lawol faiz mo ganduɗo na hanke hande heɗo darol goɗiɗi tati nayyi a limata belde jimol bon enen keddiɗo en o alami selani lawol Adviser mo ganduɗon hanke hande e heɗo darol goɗiɗi tati nayyi a limata belde jimol ɗo wimon Adviser mo ganduɗon hanke hande heɗo darol donc yiɗi wiide mon tan Adviser guila hanki e ha hande donc histoire makko ɗum woni ko haalata ɗo koye son yon keɗo ɗum rutti kadi o wimon ɗo goɗiɗi tati nayyi a limata belde jimol donc yiɗi wiide mon e nder son uji makko a limata hen goɗiɗi tati ha nayyi tawa cuɓuɗa hen mbiya oɗo ɓuuri welde ça veut dire kanko son uji makko foof ene beeli mo cuɓiɗa hen fof ne weeli donc en jahat tan kadi keɗi hen partie goɗɗo garten alami changera rôle succès arine way dari yesami yomi jol jimɗi tati gure mayi wona kerol donc enen keddi oɗo partie ji o wi alami changeta rôle succès arine woya dari yesam wiyami jol jimɗi tacci gure mayi wona kerol alami changeta rôle o yiɗi wiide ɗo tan wonde kanko o changeta rôle makko di genre no wayni guilden ha hande ko hen tan woni ha joni te ko même lawol tan ha joni o continate ɗo kadi rutti o wi succès ari ina woya dari yesam wiyami jol donc ɗo yiɗi wiide men tan wonde kanko ko artiste gandanɗa hoorema ligguiɗo musique muɗum guilko ɓooyi baɗɗo carrière muɗum ha gandanɗa hoorema succès tawimo hen donc du genre yiɗi wiide kanko succès bettanimo par ce que sen ƴeewi won artiste uji piyat soñel gotel tan keeɓi hen succès donc kanko yiɗi wiide wonde o liggui o waɗi son uji makko kewɗo o ligguima nde succès fuɗɗi tawdemo eko woni ko donc succès kanko bettanimo ko ɗum o yiɗi expliquede ɗon jimɗi tacci guri mayo wona kerol donc ɗo kadi so tawi en paami ɗo yiɗi wiide wonde kanko musique makko yeehi partout tacci mayo ji concert aji makko ɗe waɗi partout par ce que so tawi en ƴeewi Adviser hande to tolni ɗo henni musique makko yeehi partout donc wona natti heeɗe tan e nder Mauritanie ne heeɗe partout international ga ɗe mbawi wiide noon donc ɗum o yiɗi expliquede ɗon en mi nani haalaluji wakkimi ɓe gofi peeje bonde birtimi mi yettugene eko hokkimi mi hoyɗi bone jaam cakkimi ɗo kadi o rutti o wi mi nani haaluji mi wakkimi ɓe mofi peeje bonde mi wirtima donc so tawi kadi en paami ko yiɗi haalde ɗo hen ko mi nani haaluji mi wakkima ça veut dire donc yimɓeɓe kaale makko o ɗacci ɓenni ɓe mofi peeje bonde mi wirtima ça veut dire kadi o yiɗi wiide wonde yimɓe fewjanoɓam ɓe donkinimo ɗo kadi rutti o wi mi yetti gueno eko hokkimi koyɗumi bone jaam cakkimi mi yetti gueno eko hokkimi e donc ɗo so tawi en paami tan o yiɗi wiide wonde ko Allah rokkimo ko o hamdinima hen no feewi koyɗumi bone jaam cakkimi e donc kadi o yiɗi wiide kala jiɗanɗombo bone e donc on o yiɗani ɗum tan ko jaam mi liggin feewi parmi royalties
ganduɗo mi gongue jikkam loyalties ɗo kadi en keɗima ɗo henni o wi mi liggi no fewi padmi royalties ganduɗo mi gonga jikkam loyalties mi liggi no fewi padmi royalties donc ɗo no yiiɗi wiide tan wonde o liggima no fewi o fofadi droit ji makko woni droit d'auteur makko so tawi en paami ɗo noon o yiiɗi wiide ko jobdele makko kanko o liggima no fewi o fadi kadi e jobdi makko ko ɗon ɗum o yiiɗi expliquede ɗo nenne ganduɗo mi gonga jikkam loyalties ɗon kadi o yiiɗi wiide wonde ganduɗo mbo kanko ne andi kanko ko neɗɗo fidèle déjà kanko ko neɗɗo loyal en fait ɗum o yiiɗi wiide ko kalto wawi yaade l' essentiel omo jokkodiri e yimɓe makko omo noora yimɓe makko donc kanko o yiiɗi famminde ɗon tan ko yimɓe wiyoɓe wonde kanko saaha ombo aɗa yiyamɓe concert walla omo yaha concert aji o nota woni hen donc o yiiɗi wiide yimɓeɓe tan yo jaaha namdoɓe o liggittoɓe walla ɓe o wondiɓe ne wonno kanko ko fidèle o wona jamfante donc to woni fof ɓen nan toon en guila fuɗɗo rapport mi numéro 10 famille mo famani jeeguja ko showbiz ɗo kadi en keɗima ɗo hen o yi guila fuɗɗodam ɓornimi ko numéro 10 famille mo famani jeeygu jeeya koye showbiz o yiiɗi kadi expliquede ɗo hen wonde kanko guila o fuɗɗi e rap ko numéro 10 o ɓorni du genre o woni tan ko yeeso o woni ko o top o rutti kadi o wi ɗo hen famille mo famani jeeygu jeeya koye showbiz donc ɗo kadi noon ko haala woni ɗo nen il faut yimɓe kadi paama no fewi yiiɗi jabat tan ko yimɓe wiyoɓe wonde ko showbiz o waɗata par ce que haw kanko nanti ɗum soɗon teskiti hay soma ko mukma ko o yimini hen adviser ar waɗa showbiz wuuro ne heeɗi donc o yiiɗi wiide hay ɓeɗon o waɗa wiyoɓe ko hardcore manuji du genre ɓenne koye men ene mbaɗa album ngaji men ne jeeya kadi ene jeeya biyeji mum biyeji mumen concert aji hay ɗum ɗon o yiiɗi wiide jeeygu jeeya koye showbiz donc yimɓe pamir ɗum noon joni noon en jahatan keɗɗen référent après kadi garten helene ndonoma jiiɗaji waala so alno ɓeydo maaro hebbinala mi meeɗi wadde moƴere allah yeɓimi guila ndena joni kañum jojimi Adviser famille law guila e départ joni ɓe puttini guila ɓe ndaara so allah no udere damɓe nayre var wadde jeen var donc en keɗima référent o machallah ko haala woni ɗo nene sen ɓuurani hettindade ɗum no fewi a yawta famde ko yiiɗi haalde ɗon ko hewɓe ne duwonoma jiiɗa janggo waala so allah ne ɓeyduma woto hebbin haala mi meeɗi wadde moƴƴere allah yoɓimi guila nden ha joni kañum jogimi Adviser famille law guila départ joni ɓe puttini guite ɓe ndaara so allah ne uddita dami ɓe nawete var wadde jeehen var mi waɗani course ñande fof compé hol gonɗo seede namdo rap so tawi kadi en keɗima ɗo henni o wi mi waɗani course ñande fof campé hol gonɗo seeda namdo rap donc so tawi en paami ɗo henni o namdi ho paari o rutti kadi o jabti hoore makko mi waddaka course ñande fof campé o yiiɗi wiide wonde kanko ɗo o ala ɗo hay concurrent goto donc ko kanko du genre ko o ala mo wadde ɗo concurrent du genre génération makko e ko nandi hen kanko ñande fof ko p du genre toujours ko top ko yesso tan o woni o rutti kadi o wi ɗo hol gonɗo seeda namdo rap donc yiiɗi wiide yimɓeɓe wonde yo so duttitima e rapport ƴeewi guila nden makko ha faade joni donc ma dañ hen résultat exact wonde kanko vraiment holko liggi e nder rapport joni noon jeeyen keɗɗen partie goɗɗo après garten mi hollaki enne ko neutre no wuurani p oto caggal yeesam mi oppa leviyo p donc enen keddi ɗo henni o wi mi hoolaki enne ko neutre wuurani p oto caggal e yeesam mi woppa levier o e p mi hoolaki en ko neutre wuurani p donc ɗon o yiiɗi wiide tan wonde ko hoolaki neɗɗo cerrodiɗo du genre on toujours yaadani yimɓeɓe donc yimɓe so jaari banggue kanko toujours ko contraire côté makko tan o woni donc hoolaki on saabu wonani p noon ko jaam oto caggal yeesam mi woppa levier o e p donc ɗo o haaldata koye artiste uji wonɓe caggal makko e yeeso makko foof o yiiɗi wiide ko waddani mumen course o woppi ko levier o e p so nani p o noon o haalata koye point mort donc vitesse o waɗi ɗum koye point mort ça veut dire ko waddani mabɓe course ko ajede ñako allah ka ala yettu ko joguiɗa wona majjere ɓaleɓe ko pola wona ko yijita donc so tawi en keeɗima oɗo parti o wi ko adi kada ñaago allah ka ala yettu ko joguiɗa wona majjere ɓaleɓe ko poola wona ko yejjita donc j' espére on paami ɗo ko yiiɗi haalde ɗo henne par ce que nde leeri donc ala mo wuji kode poɗɗi décortiquede ɗo henne eɗen batodiri hakkillaji jeeta ko ɓeɗe ne cimito eɗen batodiri mbakkilaki ñande fof kiram suppito hoto kiram haade yiide ƴewram guidama tukito eɗen battidiri hakkillaji jiita ɓerɗe ken cimmito eɗen battidiri bakkilaki ñin fof kiram ne suppito
donc ko dum wonno kamen gaddanno mon hande e 5e numéro men yo Rego Min Kedo kadi hoti jejjite kadi ko bam ko biyatno mon ko chaque fois aimer partager et puis abonner des plateformes uji fof plateforme telembed e kadi page Facebook Siste Mira 222 kadi amen félicite artiste Adviser min félicite am no fewi e trophée makko e mi félicite kadi aussi e authentique kadi e trophée mo hebi o kadi big up à HMR fof beltanama particulièrement Thomas donc big up à toi mi salmini wono fewi on jaram donc à la prochaine inchallah merci. Hey, mami ko pare